أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. caggal yettude Allah e julde annabi makko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, en garti kadi jokkude namde meɗen e jaabuuji men no gowrunden waɗirde kala alarba e kala alkamisa. en calmini dendagal julɓe ko alda e paltor jogorɓe hettade ɗeɗo namde e jaabuuji. en calmini jeeyaɓe e fedde hono walde enɗam l'islam, kala mo noddirgol mum sindiɗo e cuuɗi eɗen mbiya ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah. eɗen duwono dendagal mayɓe meɗen ɓetinɗen hen, ɓe en ɓetinani e ɓen ɓe entinani. eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe kamɓe fof, yaafoɓe harnaɓe aljannaji, wattaɓe e malaɓe, e kamɓe noosaɓe ruttiɓe suudu horɓe Allah to won ruttiɓe toon tawen keɓani heɗade. en duwima fof ga cuuɗi worɓe ga kadi en duwima fof yo Allah harnuɓe aljannaji, wattaɓe e malaɓe. yo Allahu lamɗo sudduɓe yurmede, haddaɓe yurmede. assalamu aleykum wa rahmatullah. en keɓiɗo namdal musidɗo meɗen Hamidou Ba o wi o jeeya ko boyinaji, wuro ceerno Ahmadou Bocara Alpha Oumou Salam, Alpha Djibi Oumou Salam jaafo ɗum. o wi kanko oɗo Hamidou Ba o wi o namdi ko so tawi neɗɗo sellani ene woni hôpital ne antiri ko jibinɗo. o wi wiyama neldude ɗum toon bottari moƴƴani, beele ɗum ko diine walla ko aada. woni jaabuwol ngol min kam min ɗo yara ɗo ko nan koɗol, min kam ko nofuru nan koɗol, ko joni min mi nande ɗum hay hunde ala ko jotodiri e l'islam. gonɗo hôpital so neldaka bottari, so tawi ñamani yarani nde, so ɓooyi o yaltat toon de. ɗum ko haalluji prix paraji tan. so tawi ñawɗo mon ko malade, so wona tawi noon ko hôpital ngal ene joganiɓe ñamde mabɓe, walla yiɗa enen no mbaɗen hewde dérangement ni gadda bottaji e calminali jaam ñalli jaam weeti jaam hiiri. te ɗum ɓe kaɗiri de ko maslaha ñawɗo, ɓe kaɗiri maslaha jibinɗo, wona affaire diine l'islam kam. diine kay wiɗo neɗɗo fof ña Allah yokulu wo sharabu, ñaame jare, gandal woden tan ko Allah. assalamu aleykum wa rahmatullah. en keɓiɗo namdal musidɗo mo haalani inde muɗum. son kalani inde mon de mi haalanto ceerno Amadou Tidiani Ba ka heedi joni joni wullito o mon toon. kaale inde mon oɗo mo haalani inde mum, o wi o namdi ko affaire salatu ala nabiyi sallllahu alayhi wa sallam. o wi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majidun, ha joofoy. o wi kanko o yiyani e qur'ana yo yimɓe, o yi ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. allah ene juula e annabi muɗum sallllahu alayhi wa sallam, onon julɓe juule e annabi. kono noon o wi kanko o yiyani toon allah wi yo yimɓe juule ibrahim. joni noon holko waɗi ɗum? allah wiyani noon yimɓe ma juula e ibrahima. o wi ko wona ɗum ko holno allah juuliri e ibrahima walla juuliri e mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam. somi nani namdal makko ngal juuti noon, namdal so juuti tan wodat ko neɗɗo yejjiti hen. woni jaabuwol ngol ko julde annabi sallllahu alayhi wa sallama, wona yimɓe fof paamdi ɗum, wona fulɓe fof jaadi wuro nayyi, ala. zahiriyankoɓe kay joom bindi ɓoli en ɓen paamiri tan ko wiide allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad, ɗum woni julde annabi sallllahu alayhi wa sallam. allah wi yo en juule annabi, anne mbiya allah yo juulane annabi. joom bindi ɓoli en ɓe ko noon paamiri ɗum. kono wuurɓe ɗum ɓe, meɗɓe ɗum ɓe, faamɓe ɗum ɓe, eɓe gandi wonko woni julde annabi sallllahu alayhi wa sallam, ko faamde annabi sallllahu alayhi wa sallam, arde annabi sallllahu alayhi wa sallam no allah wiiri en garde makko ni, tawa ɗon allah tabaraka wa taala. sa ari annabi tan a tawan ɗon allah, ko noon allah wi. wa amma noon holno allah juulire ibrahima, ɗum mi anda, sabu min ka an kaalowo mi andama, saka mi anda no kaldirmi e ma.
namdiɗo ma anda holi kanko, anda ko woni, anda ɗo limanagal makko tolni, anda no fahamu makko e diine l'islam tolni, a wawa jabade mo, saabu jangde diine way kono jangde aduna nde jiiɗa nde ni. école aji ɗi ɓene jaaray CI, ɓene jaaray CP, ɓe jaaray C1 CM1 CM2 ha yetti mana no pamirton min kam mi janggani école faraysi, ha yetti collège, ha yetti lycée, ha yetti université. mi anda hen ɗo tolniɗa. so mi andino hen ɗo tolniɗa, mami andu no jaabori mami namdal julde annabi sallllahu alayhi wa sallam. mbawmi jabadema tan ko annabi sallllahu alayhi wa sallam wi yo yimɓe juulir noon, saabu ne woodi hadis mum celluɗo immorde annabi sallllahu alayhi wa sallam. nanirama abdourahman bin abi layla, oyo meeɗino hawrude kaabu bunu ojizata, on ko sahaba nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. kaabu wimo min de mi hawrino e nelaɗo, armi hokkuma cadeau hadiya. o wi ha o wiya ha, o wi bisimilla. o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam meeɗino arde e amen, emin gonde e nelaɗo, min mbimo rasulam minen de emin gandi holno min juulirta e ma, holno min calminirtuma, saabu Allah wi sallu alayhi wa sallimu taslima. julɓe juule e makko, calminemo, emin gandi ko woni salminaɗo. o wi fa kayfa nusalli aleyka, joni an nelaɗo holno min juulirta e ma. nelaɗo yiɓe fo qulu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim innaka hamidun majidun wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim innaka hamidun majidun. won wiyo wa ala ali ibrahim ne heewi riwoyuji, ko nelaɗo yiyo yimɓe mbi noon, tawde kanko woni patron yimɓe noon. wama atakum rasulu fa huduhu wa ma nahakum anhu fantahu. noon allah wi, allah wi kala ko nelaɗo hokki on, o jangguini on leçon, o wi mbaɗireni mbire noon. kanko wi yen mbi noon, hadis mum ne selli, hadis o kadi ko kawraɗo e mum. nelaɗo wi yen mbi noon, eɗen mbiya noon, kasi enen yaroɓe ɗon ɓe noon tan mbiyeten. allah waɗana en, windana en baraji julɗo annabi sallllahu alih w sallam. nelaɗo wi sa juuli am lawol goto, allah juuleyma sappo, sa juuli am sappo, allah juuleyma temedere, sa juuli am temedere, allah juuleyma ujunere, sa juuli am ujunere. walaba ma ha nder tekku ha nder aljannaji. aha ɗum mbawmi jabadema, tawri woni mi andama, saabu neɗɗo saɗa haalda e neɗɗo hadema andude no kaldirta e makko, ganda ko homo. accanami haqqe noon e jaabowol he, so tawi wonko weñi hen min mi timmani, kalmi tan kono pamirmi, gandal wodan tan ko Allah. assalamu aleykum wa rahmatullah. en keɓiɗo namdal musidɗo meɗen hono haruna boubou sow. kanko o namdi ko tikkere. holko woni tikkere? saabu dey o wi so neɗɗo wonde neɗɗo, a yii neɗɗo o ne waɗa ko lundi yamirore Allah, a tikki walla a rentimomo ko baɗowo kaɗe Allah, beele ɗum ne wiye tikkere. tikkere nde ganduɗa a wiyande, so tawi a taƴima bande juulɗo ko ɓuuri balɗe 3, sa juuli jaɓetake, sa huuri jaɓetake. woni jaabowol ngol ko ɗum wona tikkere, ɗum koko yamira. ɗum waɗi imam Shafi'i man istughdiba walam yaghdab fa huwa himaru. neɗɗo tikkinaɗo tikkani fof ko mbabba, kanko e dakiwa nandi. ɗum firti ko kala jiiɗo yamirore Allah ne hunci, kala jiiɗo ko boni ne waɗe e neɗɗo baɗowo ko boni, mbaɗata kono mbiruɗa ni a rentotomo. sa rentakimo tan ane mbabba poti. ɗum noon ɗum innirtaki tikkere. innirte tikkere ko habde musidɗo ma juulɗo tan taƴodiron muqata. kono wona kay yiide yamirore ne Allah ene hunce. ala nelaɗo sallah sallam wi sa yi pankare, sa yi giɗaɗe ne mbaɗe, neɗɗo ne waɗa belaɗe fitan ko lundi yamirore Allah, ya waylir ɗum jungo ma, sa wawa ya waylir ɗum ɗemgal ma, sa wawa ya waylir ɗum ɓernde ma. ɗum woni tikka mbiya a wela ko waɗata ko, mbaɗa manifeste. kono ɗum koye wona tikkere, gandal waɗan tan ko. assalamu aleykum wa rahmatullah. en keɓiɗo namdal musidɗo men Amadou Dia to ndulumaji funeɓe. o woni noon ko Sebe Kutane hedde Kaolack. o wi kanko dey o namdi ko meɗe beele neɗɗo askowo jaltinowo asakal jawdi mum, o qimdoto ko saman ko somi ko walla ko saman ko yeyata ko. en meeɗi jabade ɗo namdal ngal addi ɗo haala woni almuɓe gone dugde, kono hay huuɗe koɗo gonnomi gonmi de. so tawi aɗa aska
ko saman ko jeeyata ko ɗum jarata ñande jeeyata ko nde ko ɗum gaski ɗum limirta wona ñande coɗɗa nde gandal woɗen tan ko Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. en keeɓi ɗo namdal musidɗo men abou hamidou o wi koto taaɓe dow o jeeya o wi kanko dey ko goɗɗo tolniri ɗo namdal ngal ko musidɗo makko o wi on wi neɗɗo ceerɗo joom suudu mum laabi ɗiɗi hay kanko o wi jamma jam guila mi wiyani noon aɗa andi komi jogorɗo wiide noon o wi joni noon laawol ɗimmol ngol nde o seeri nde o wi komi harminima mi seerima mi harminima beele on wawi ruttodirde debbo o tawde ko laabi ɗiɗi ɓe ceeri woni jaabuwol ngol ko hayso ko gotol so wi mi seerima mi harminima ɓe ceeri o ruttata neɗɗo ceergal ne wona jambere e buuba ceergal ene woodi goɗɗe nan toon ko jambere e buuba sa waɗi tut tan ko ɓafoƴ rewat hen saabu sa yi mi seerima mi harminima walla mi seerima ceerle tati e konngol gotol walla mi gayne ma an mi seerima a seerima laabi tati ceergal gotal ne wona tati saka noon nde ceerɗa ɗi ɗimmal ngal mbiɗa mi seerima mi harminima minen kay figgo amen o wi ko a serte makko engrais kay koma gorko goɗɗo lombo hakkude moon gandal woɗen tan ko Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. en keeɓiɗo namdal musidɗo men Mamadou Ibrahima o wi jeeya ko belnaɓe o wi so neɗɗo ne juula masalan oɗon jooɗi neɗɗo tinani buɓɓima e ma walla woodi no memirma o fawi jungo makko so fawi jungo makko e dow ma o wi yaafo mo goɗen nder annana fawi jungo ma e dow makko wonde yo yaafoma o wi beele ɗum ɗon yo ene bonna juuli he hunde walla ala way ko noon kaldi ni woni jaabowol ngol ɗum ko jumre so tawi ko almami ndewɗon almami wawi rondade ɗum foof neɗɗo sene juula hani tan ko deeƴƴe ala ko pawata juuɗe aɗa yiya yimɓe jaafo ɗum koye juuloye jeeya yimɓe juuldoɓe wiyaɓe yo kikkodir yo takkodir memodiran ɗum baasi ala hen ɗum fof ne yaafe baasi fof ala hen gandal woɗen tan ko. Assalamu aleykum wa rahmatullah. en keeɓi ɗo namdal musidɗo men ceerno moussa ceerno o wi kanko o jeeya ko fajar o namdi ko yiɗɓe men o jeeya o namdi ko nisab pucci no foti e nisab bamɗi kam daki jawdi lawɓe ndi holko dañata hen no foti ha gaska woni jaabowol ngol ko bamɗi nisab mum e pucci janggaka so wona noon bamɗi ɗi kono abou tankal ni woni golle mako yo Allah yurmo ɗum ka jeeyowo bamɗi so tawi ko bamɗi jeeyatade so tawi kalis mo keɓata e bamɗi o dakije ɗe kalis keɓata hen o so timmi fodde valeur 2,500,000 CFA a yaltiden hen asakal 2,5% puccine ko noon kono wiyede asakal pucci walla asakal bamɗi nisabum ala ko kalis o yimdotoɗa so tawi ko bamɗi julorteɗi tawi ko bamɗi ma ɗi mbaɗɗotoɗa noon hayso ɗi goni ujunere gorba walla pucci ma ala mi yiyani asakal e ɗum gandal woɗen tan ko Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. en keeɓi ɗo namdal musidɗo men hono Oumar Saydou Ba Oumar Fatim to Arsingan Kaay o wi kanko o namdi ko on ceerɗo joom suudu mum laabi ɗiɗi nden o seeri joom suudu makko laabi ɗiɗi ɗimmol ngol edde ha joofi o artirani yeehi resoya debbo goɗɗo gorko goɗɗo resoya gorko goɗɗo on seerimo o artiɗo galle ɗo o artirimo o wi beele ɗo joni ɓe mbiyete ko ɗiɗɗi ene ɗon ne tawde o resoyoma to serama ɗuma yirbi walla yirbani en jaabinoma ɗo namdal ngal wona lawol gotol wona ɗiɗi yirbani de nan ɗon hay so arti ɓoggol hakkude maɓɓe ko tati so tawi o arti yo reeno keddigel ngel oto ɓilkidde ɗum ko noon الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ceergal gartirtengal haaɗi ko ɗiɗi tataɓal ngal ko fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan yo reeno gandal woɗen tan ko Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. en keeɓi ɗo namdal musidɗo men Demba Sow jeeya ko Yasin Lakke woni ko France onko o namdi ko beele ne dagani juulowo janngude fatiha tan wiya lakum dinukum waliya din
tan wi allahu akbar nanga e koppi walla wiya muda ha matani walla qafno waaji o wino ñande no gijilonnajo o namdori no ñande ni sharif gijilonnajo gonɗo Libreville o eyyi kadum e ɗum sella kono noon min mi yamirta ɗum almuɓe saabu ɗum woni feñoyagal ha ɓurti ɗum ɗon woni feñoyagal ha ɓurti qul ya ayyuhal kafiruna no wayi raɓɓidde ni ayaji jeegom tan itta hen aya gorta mbiya aɗa julde ɗum walla qaaf walla nun walla sad min yaromi dagnata ɗum kono almuɓe janggane yimɓe qur'ana wiya ko fatiha e simore aw ma yaqumu maqamaha jangga fatiha e simore walla kene darorgal mum walla aya goto juɗɗo walla hayso ayaji ɗiɗi kono wiide tan aɗa wiyato lakum dinukum waliya dine aya goto aɗa jelda ɗum mi ala hen ha memi leydi jangge so janggi mbiyeɗa ko ya janggu fatiha e ndewna hen simore ko ɗum ɓuuri moƴƴude ko ɓuuri moƴƴude o kalanmami gandal woden tan ko Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En keɓi ɗo namdal musidɗo men Zakaria Diop oyo jeeya ko kundel mi anda noon holngel e makkon so ngel rewogel walla kundel worgongel oyi ko gorko goɗɗo noon neldi namdal ngal ko kundel najo kanum nene on wi namdi ko on kaɓɗo e joom suudu muɗum ko haaɓe joom suudu makko ko bandiraɓe joom suudu o worɓe garani debbo o ɓe paari ɗum galle mabɓe debbo tefoya sali artude debbo tefoya wine arta kono koye dow sarɗi ma ƴewane appartement walla luwane nokku walla ƴewane nokku goɗɗo kanum wonata ɗo iwnoɗo gorko wi ko ɗo gartata min mi ala moyen luwandema galle walla luwandema appartement mi wawa wonde ko mi ala oyi ñet oyo artata joni kamɓe ɓe mbi gorko kadi ma adda dépense debbo o guura mum kanum e ɓinguel mum lewru foof oyi joni beele ɗum ko wajibu e gorko o walla wona woni jaabu wongol ko ɗum wona wajibu neɗɗo caliɗo artude Allah wi ko askinu hunna min hayso sakantum konneɓe ɗo koɗɗon ɗo debbo ko wajibu ko force ɗo gorko ma hoɗi foof ɗon koɗata kono wiide ma ƴewanda appartement walla ma gegginɗa gorko ala moyen ɗum waddaki yo rokke dépense hay hunde a rokketaki sa jaaɓi garta e joom galle ma gartaɗo hoɗi ɗo hayso e tillise hoɗi kodda e makko e tillise ɗum ne wajibi yo hokke ko gurda wamma sa jaɓani ken gonɗa galle bama no wirini ko noon yoɓe ñammine ɓe jarduma ha haqqille ma arta gandal woden tan ko Allah namde ɗe ɓadaki gasde ni hande noon tension am ko monti mi tampi acca noon mi haqqe no fewi tension jaaɗo ha 180 jaafo ɗon noon e haale saabu sa aɗa wonde hunde aybin beele wooda kalanɗomo kam ko nafata hen woto kalne kam ha ko jaaɓi noon walla siro jaaɓi en mi waɗi ɗum mi tampi mi ronki o tawa ɗum noon mi dartina ɗo tan mi fofto aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En keeɓi ɗo namdal musidɗo men Yero Gise woni ko Pontunoir leydi Congo o jeeya noon ko Madina toroɓe hedde to amen to o wi kanko de o namdi ko neɗɗo garɗo misida o ari jama julde futuro o tawi ndeke ɓe goni koye rendinde o anda o tawi ɓe juula tan o jokke e mabɓe o sikki ɓe juulata ko futuro ɓe juuli darɗe tati ɓe juulde makko darɗe tati tan ɓe gummi ɓe gaddi wonde kanko o timmini futuro makko holno waddata e mabɓe woni jaabowol min gandume ɗum tan ko waɗa talfiq somo wawi talfiq woni madhabuji goɗɗi ɗi ne dagni juulowo futuro rewa juulowo gueƴe sa daɗaɗo madhab imam mahamad ne dagni ɗum aɗa wawi wadde ɗum soɓe juuli aywa o julde mabɓe darde tati de o jooɗo ɓe gadda darde wonde ɓe cilmina o silmina ala kullina ɗum sella saabu eɗen mbaɗa talfiq ene heewi ko mbatten e madhab men he tawa ko madhab imam Shafi'i jeeyi ɗum eɗen mbaɗa goɗɗum tawa ko madhab imam Ahmad jeeyi ɗum nan toon so tane wonno mboɗo wawi limtandema hen yoga e gueɗe nan toon ko noon tan gandal woden tan ko Allah ko wayno joni e raɓɓiɗinade tan woni malikiyankoɓe ɓe mbiya amini dow ɗum ne aña e madhab imam Malik woni madhab imam Malik so jangi fati wala dallina deƴƴa seeɗa ɗum ne aña imam Malik woni madhab imam Malik nangoɓe juuɗe ɗum ne aña e tamde juuɗe gabda ɗum ne aña e lawol imam Malik woni madhab imam Malik wiyoɓe amini dande dow ɗum ne aña e madhab imam Malik
woni madhab imam malik waɗoɓe assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah, ene aña e lawol imam malik. ala kullin hunde ne añi e lawol kono namdi ko discussion namdede hol sababu neɗɗo waɗi ɗum. ene wayno compagnie amen nan toon kala ko selli ko jananaɗa nela sallah sallam yamiri walla waɗi walla wi yo waɗe jogui yimɓe kadi ko ɗum tan jarata ko noon waddanta neɗɗo rindinde madhabuji ɗi woora ko mbaɗɗaɗa woora ko mbaɗɗaɗa gandal woren tan ko Allah.